jibi sangotel kañum jurnata jama jeere kono jeeya ko leegal toro mbimi yo mbammo leegal toroɓe enen leegal mawɓe tawde en ngala almami kono jamane en leegal men mbaɗen ceerno Alassane almami sen mbaɗi ceerno Alassane almami gueɗal ngal almami heɓata ngal ceerno Alassane heeɓa ɗum addani ceerno Alassane waɗede liste he wiya kañum woni almami jama jeere est ce que a faami jama jeere kadi ceerno Alassane ɗo waɗi ɗum mérite par ce que leegal mawɓe kala commune kewni ɗon ko wayno jaam e jamalum kanko noddete o ardo ndeka noon on so hokkama gueɗal fota hay goto fota mettinde te nde kadi cukalel mettingel ngel ko ɓiyam ne waɗimi respect so arini ko ɗo e galle jippoto kono noon ɗum fo e waade noon o juum tan par ce que hay nder lewru korke kanko hokkama goros sukara ceerno Alassane heɓani kanko addanama goros sukara o rokka ceerno Alassane heɓani kono ceerno Alassane haalani kadi o haalani won wuuro ngo wonko heɓani won kono ɓe kalani kanko noon o addi ɗum ko cukaku o woni kadi o haali ɗum e nder leegal mawɓe o haali ɗum ko haalani koye fedde wuuro ngo foof pullo e toro e capato e sarakulle fof ne hen ɗum woni ko wiya o fotano ɗum aybinde ko ɗum addi feccere nde wiyede fotani kono on saaha feccere nde ne wayno foti par ce que sabu ɗum tonnuji jeetati goɗɗi 8 tonnes 500 goɗɗo ari addi ɗum ko conseil municipal addi ɗum ballal muɗum e guure ɗe foof kala ɗo commune woni ne jogui gueɗal mum ko heeɓi itta kanel adda dukannoɓe poye keddinoɗe keɓani ɗe dokkama hen ene famde joni mo heɓani goto duk kam mbeɗa sikki deƴƴi par ce que mi noddi toon Demba kañum feccata mi hokki ɗum liste ɗe min keddirino ko 37 tan normalement ɓe fonnoɓe hebde keɓani mbeɗa sikki tan oɗo saaha ɓe keeɓi kam foof eyyi heddi noon wuuro ngo wawa hebdude par ce que makki waɗi ko million neɗɗo leydi ndi foof 1 million habitat yo fecce koɗo maaro enen wuuro meɗen 16 000 17 000 habitat so dokkeɗen ko 500 personnes 500 capanɗe joyyi foyre temedde joyyi foyre joguiɓe ujunnaje sappo e jeegom sappo e jeeɗiɗi so dokkama temedde joyyi foyre yimɓe mbawa hejjude joni noon wiya ko miskineɓeɓe min hooram mbimi kotomi dokku gallam leegal amen koɓe mbiyata leegal ngal won windanoɓe ko dañɓe ko min wi ɓen yo guitte mi haalata inde hen hay goto windowo o wino ni windatno ko abou Kumbouley ɓi Samba Selo kanko e Demba Comel waɗi toon adjoint am ko won mbaɗmi toon Demba Comel wawi windude mbimi kanko abou yo tinno yo wallam Allah e duko e haala wayi hewde ni kanko hoore makko o yiiɗino sakh boppude bindol ngol komin ñaaguimo mbimi tawa ka tinno wallam o windi kanko wi kam kaw Mbodi mbiminama o wi liste ɗen ene mbaɗi dañɓe mbimi ittu dañɓe ɓe yaato Demba Diong mairie guitton dañɓe ɓe foof mbaɗon hen miskineɓe dañƴo ala leegal ɗo ala wuuro ɗo kono won semorɓe won hirtotoɓe kirtine wonɓe kirtotako itte hirtoɓe ɓe mbaɗon ɓe kirtotako ɓe nafani saabu ɗum aɗa andi politique moƴƴi ko politique nafo kono politique Sénégal nafo ala hen wonno min garɓe gimmimi Europe gimmimi Afrique central gartu mbimi ko mbatta politique Fouta ko selte wona Fouta tan ko Sénégal foof wowno ko neɗɗo waɗa politique nafa bandu men waɗa politique so yii ko arata e wuuro adda wuuro fof naftoro kono noon politique o wona ɗum woni politique meɗen surtout enen wuuro ngo kadi wona wuuro men tan wuurde fof no mbayi politique o hay hunde o nafani ene wayno wasnode wadde politique ɓuuri gati aɗa andi départ o nde mairie watte commune o wiyetene waɗe nde min e Yero Ganga Yero Jagana minen ɗiɗo calino ono dimɗo min cali min mbi communauté rural ɓurani min commune gati saabu ɗum communauté rural aɗa kippi guure nogas on saato ko guure nogas nayyi joguiɗen ɗum wonno communauté rural Sinthiou Bamɓe keɓen communauté rural o ɓuuri keɓen commune par ce que sa heeɓi commune leydi ndi jeeyiɗa ndi kalɗa 1 kilométre carré banggueji ma foof koñuji ma foof ko 1 kilométre kalɗa an jeeyi kono noon capacité ma a wawa ñawde a wawa hadde ñawede ɗum noon woto namɗen commune sen namdi commune ken yaajaɓe eɗen kewi leydi eɗen jogui jeeri eɗen jogui walo eɗen jogui fonde eɗen jogui partout kono sen namdima commune ɗum ɗon fof en perdat ɗum koni en perdat ɗum wona eɗen perda ko enen jeeyi so tawi fuutankoɓe en gandi kono noon hankkadi natti wonde jimandi men wonti jimandi communauté rural jimɗo men o commune ko 1 kilométre kaɗɗa joni noon enen
ɓe mbi kam joni noon wallu en beele wasa wonde mbimi a ɗo noon han kadi mbawa ɓe mbi haalan Jakaria Diaw on sat Jakaria Diaw woni directeur cabinet Abdoulaye Wade noddumomi laabine e ñalawma e ɗo perron ɗo mbeɗa numéro makko omo ƴetta ha ɓooyo o yalti ha e gotol wi kam an kam ko ɗum wonno kalanmomi o wi minen min mbaɗat hunare saɗa weela sa welaka min mbaɗat hunare commune min mbaɗama Samba Kane maire mbimomi a bon o yaha mbimi pourtant noon minen hunare ala ressource hay hunde ala woni hunare so hunare waɗama mairie min ngala kone nafa min ngala kone fewno wuuro ngo te neɗɗo wiyama heeɓa hirande ma yahata jogui ko mbaɗɗa hirande kono mi mbiyama nde he kirade moon min ngala komi mbaɗi hirande Jakaria tinno wallu min a woni directeur cabinet o wimi ala mi wawa waldone ɗum min mbaɗat ko hunare waɗama commune gasi waɗama adopté ɗum addani hunare waɗede commune so waɗama commune noon ƴeeyen ɓiɗɗo jeeyaɗo e wuuro he taw ko ganduɗo wuuro ngo nafo bawde nafde wuuro ngo ganduɗo metti wuuro ngo ganduɗo beelama wuuro ngo bon on satu Amadou ko ɓiɗɗo wuuro ngo ko jibinaɗo wuuro he mawnani wuuro he anda wuuro ngo Amadou anda wuuro he batte Amadou ari ko joom capacité waɗama directeur LONASE ene jogui moyen Jakaria Diaw ene jagganimo Abdoulaye Wade on satu ene yiyam on moƴƴi hay neɗɗo goto wawa wadde feere ha heeɓa wuuro ngo so wona kanko par ce que minen min cikkuno wuuro ngo o heɓata ɗum ko minen keɓata min cikkuno min heɓata wuuro ngo ha ñande woote ha 1 heure ko ɗo gandumi mi perdi par ce que wuuro ngo debbo e gorko cuulel foof ko minen gondi woni wondanema tan ko nayeɓe joom nayeɓe noon ɓen jeeyi galleji mumen yeehi noon hay nayeɓe woni wonduɓe amen kono ɗum boni konde français naaɓe noddi galleji mumen français naaɓe nde ɓe noddi galleji mabɓe mbi woto hay goto woton ko wona Amadou galleji ɗi puusi hankkadi fof ko emen gonduno kamɓene ɓe jogorino ɗum ko hoolare par ce que Amadou ko jangguɗo Amadou ko liggotoɗo e nokku baɗɗo haalis so Amadou joguima wuuro ngo ne wawi nafde wuuro ngo so Amadou joguima wuuro ngo ne wawi yoltude hujja e wuuro ngo on idée ɓe joguino kamɓe koye mabɓe min horan mi tawtiɓe on idée par ce que mbimi koɓe mbaɗi ko ne moƴƴi to Amadou gagnima wuuro ngo woni maire wuuro ngo Amadou ko joom gandal Amadou ko joom moyen Amadou hawnaki fewno wuuro ngo kono noon mbeɗa jogui hen doute par ce que mbeɗa andi Amadou ala ko wonani ɗum ɗo wuuro ɗo hay batte anda wuuro ngo c' est à dire galle bamma ko nanɗon kono Amadou yahat toon ko jamolum tan walla hay ɗum ko politique ha politique wonɓe nder wuuro he minen jooɗiɓe minen gandi probléme wuuro ngo minen gandi moƴƴere wuuro ngo minen gandi bonande wuuro ngo kala ko nafa wuuro ngo minen gandi foof minen kanno wonde maire uji wuuro ngo min e honam jeeyaɗo wuuro he gandu wuuro ngo kono minen min gonani kanko waɗa bon tawɗo waɗama noon kanko fonno tinnade ko waɗa ko eyyi mo tinni mbimi kanko fonno tinnade omo tinni bat sabu ɗum min hooram mi yeehi hato makko mbimi Amadou o wiyama mbimi jogoro jaam ya jogoro jaam tinnuɗa noon e wuuro ngo tinnuɗa saɗa yaaha neɗɗo laamu gasata ala kono kala nde laamu ma ne gasa ya raw ne wiye ɗum ɗo e ɗum ɗo ko Amadou fewnade mum yaade tinnuɗa ɗum gueɗel limmel ngel poste ngo dokkeɗa ngo LONASE ɗum ko min tan Allah tan kanko tan tinno woto waɗe maggo ko fotani wonde par ce que noddaɓe audit walla waɗaɓe gueɗe kewɗe ɓe foof ko wadde e service aji mumen ko fotani wonde kala noon ko laamɗo eɓe namdo ministére ɓe namdo directeur addu million ngaji ha sabba naggam kala kaɗa totta yahata ɓe mbaɗanma yomande signature kala nde ɓe mbaɗanani ɗum wiya ala o tottu saɗa yiiɗi gona hen ha jalta aɗa reeni o Allah jarama mbiɗa renti bon ko ɗum waɗi minen min gonani Amadou woni kala ko manque wuuro he ko Amadou foti manquide bon ko wona ɗum ko kanko ne o waɗi hen hakke dole makko ko wawi neɗɗo waɗata koko wawi neɗɗo waɗata kadi koɗo gandal mum tolni neɗɗo waɗata kadi koɗo yiide mum tolni par ce que kanko gaw woni wononɓe mo toon ɓe ko ɓen ponno wiidemo waɗni accu ɗum waɗɗum kono ɓen kala hen keeɓowo ko ñaami dokketeɗo ko hunde ne waɗa e poche mum wonta haal wonta wi waɗanno kaari way kono so tawi a nodda téléphone debbo son nodda gorko mum téléphone neldam walla hokkam so banum gorko debbo gorko o bandum miñum walla mawnum so wi mbiyanami mo o haalta par ce que kanko waɗimo tan koko haala makko ka ɗum noon waɗi heɗɓe toon e makko ɓe woƴi ɗumen ko koye men goƴani ɗumen wuuro ngo banggue phosphate o phosphate o nde ari ɗon nde ɓe tini
yimɓe hew mbi ɓe tinani ɓe tini nde ɓe noddimi téléphone kamɓe suwa wuro ngo ɓe mbi kam mbeɗe pompier ɓe mbi kam kam woni mbimi nam mbi minen noon won société goto ari ɗo e wuuro he kono min donki min paam société o momin namdi fof wi anda min namdi Amadou wi amda mbimi ha o wiya ha mbimi a muñe joni mi namdo goɗɗo noddumi Harouna Dia directement jam mbimi o Harouna o winam mbimi an société goto ari diwan men he société ko ganduɗa e makko o société ko woni kala mum o wi a namdima Amadou maire moon mbimi ala mi namdaki mo o wi namdo Amadou neɗɗo kay wawi ko arde galle naata kono so naati nder suudu ko bisma ɗo namdo Amadou so tawi kañum bismi walla ala hade ma wadde réagir jaami galle Amadou noddu Amadou taw ha tammu heɓata ɗum te pourtant omo noddatonomi téléphone aji mi sikki tan on saabu taw ko jagguɗo jaami galle makko noon ko Jenayse Hamidou Ndiaye ɓinguel mum ne sanki toon jaami toon min jeehi wiroye cukalel nguel hamin garti mbi mbiɗa joguema haaju min jooɗi banggue kala momi haala phosphate o wi o tini ko Samba Silla e Abou Aliou Koundoul ɓen noddimo téléphone kalnimo o noddi toon noon o noddi ministre min Ibrahima Sarr o namdi ɗum wimo waɗamɓe bornas ɓe jomma ɓe mbimi ka haala woni min Ibrahima Sarr ko hol kañum o wi on wonno ministre min mbi ministre min ta Abdoulaye Wade o yeyi imbi ministre min ta Abdoulaye Wade phosphate waɗa joni ko temps Macky Sall kanko wiyanma waɗanɓe bornas ɓe jomma iyan kayde ka tini tawde on guila e Abdoulaye Wade te an Abdoulaye Wade gonno an ko joni garta e Macky an kayde ka tini o yeehi addoye tablette omo hollami plan o e tout ça là mbomi joni noon an soɓe joɓimo bornas ma minen yimɓe wuuro ngo komin keɓata o ala keɓa toon par ce que ala ko jeyɗon toon mi jam Amadou ka haala woni ala komin jeeyi o wi wonan jogiɗon to guese ɗe ngala boyli ngala galleji ngala leɗɗe ñameteɗe hay hunde on ngala toon mi wiya waha mbimi ɗum noon minen noon mamin mbad feere min mbaɗa révolte min bonna ha bona walla min mbaɗa toon gubbe amen min bonna leydi ndi ha bona o wi heɗo ga mi haalanma woto gaddane e wuuro ngo dille woto gaddane e wuuro ngo probléme woto gaddane e wuuro ngo naggam bon o ɓuurimi doole kono haɗani woppani noddumi sukaɓe wuuro ngo mbimi kalamɓe ɗen koɓe nelno kam komi yettini kono ko ni ɗum yaari ɓe mbaɗi révolte ɓe mbi ɓe mbaɗa révolte woodi nodduɓeɓe téléphone mbiɓe woto mbaɗa révolte eɓe bonna inde Amadou par ce que so mbaɗi révolte tan Amadou heɓat probléme so mbaɗi révolte tan Hunar heɓat probléme ɓe goppi mbaɗa révolte heddi noon minen min mbaɗi feddamen banggue emin dogana phosphate o emin liggoy ɗum emin mbaɗa wiye va bien phosphate o kam nafani Hunare nde min jeehino noon hamin puɗɗi heɓde moyen min jogori heɓde phosphate o min keeɓa hen gartam hawre ne yurmini goram oɗo Oumar minen mbatnoɓe pellel amen ɓe so wona min Issa hay goto heddaki kam fof ɓe cooda ɓe jalti ɓe pusi min min tan Issa keddi min Issa ɓe mbi komin contre Amadou ɗum addani min wadde continue min kaɗe eyyi mi rutto seeɗa aɗa andi hay garal Makke Fouta sukaɓe gonno leegal jingue dow ciluki to ɓe mbaɗa bal ko toon ɓe ndendi ɗoɓe mbaɗatno bal to kamɓe ASC ɓe kamɓe noddimi téléphone mbi kam garam woni mbiminam mbi minen noon Makkine wiya ne waɗa lappole Fouta wiyama Hunare noon jaɓɓetake ɗo sa wallani min de Makki jaɓɓetake ɗo komin huuɓi ɗo o tam coonmi baluji bal bagui mbimi yomi nawmi Hunare suka debbo fof gon toon heeɓi wutte mawɗo heeɓi wutte perimi bagui tan ko 800 000 hay ñooti nden mbiyete ɗo ko dañotan hoore makko hay ñooti komi jooɓi mbimi mami armi walla on wona oɗon pelli jaɓɓade makko mbimi pelli jaɓɓade ni woni garmi ballumiɓe winoɓe ɓe nde min mbaɗi meeting winoɓe ɓe kono min gaari ñande mum Makki naati Hunare o welti jaɓɓol o wi kanko hoore makko haali o wi ko naari Fouta ko jaɓɓa kono ngal ɗo jaɓɓugal e Hunare ko ngal jaɓɓa Hunare ngal ɗum noon waɗi noon sukaɓeɓe ɓe jii mbeɗa andi ɓe jiiyam min ala ko calimi moƴƴere faade wuuro he kadi ala ko jinmi tan min tan hooram mi woppa heddiɓe ko ɗum waɗi kala ko ari ɓe mbiyami e holko mbiɗa an joni ko mbiɗa joni ko mbiɗa ɓe mbi ɓe namdima nokku ɓe donki gonga min komi cañowo
ɓe mbi neɗɗo ngabbude lekki hayɓa lekki wawa wonde kono ngabbude neɗɗo hayɓa neɗɗo ɗe wawi wonde min koɓe ngabbuɗo e cate ɗe ganduɗa tiɗɗe ɗe janata mbiɗa jogui jagge ɗe gona jagge haare ko jagge nafooje jagge yimɓe timmuɓe tiɗɓe nde ɓe gari ɗo e am ɓe kalnimi haala ka ɓe min jeehiru kaari wi min eyi nani puccani en min jeehiru kaari ɓe limti ɓuuri hay goto anda litre uji e wawɓe mbimi eyi joni en kolli Allah min mami ƴeew kono no gimmimi tan ɓe keeɓi ɗum ne kadi ɓe dokkama kadi yo ɓam mbannam hay kayitaji eyyi mbaysomi hunarnaɓe ñanden won mbaɗɗomi message less ene wiyami aɗa tinno kam kaari yiɗi wuuro ngo mbimi ɓiɗɗo wuuro ngo fof ne duwa yidde wuuro ngo ɓiɗɗo wuuro ngo kala jibinaɗo wuuro ngo ene duwa yidde wuuro ngo ene duwa lartude wuuro ngo ɓeɗani tan kam gueɗel gotel hen min koye wuuro he jeeyami hay somi lartani wuuro ngo kala lartowo wuuro ngo kam hande oɗo saaha mi wonan jatiki alay saago yiyami par ce que mbiɗa jogui gueɗal hande wuuro he ɗum noon ɓiɗɗo wuuro ngo lartowo wona kanko tan goto lartoɓe ne keewi kono kala e mabɓe keɓɗo noon yo Allah wallu ɗum kala e mabɓe keɓɗone kadi yo andu ko wuuro ngo waɗi ɗum yo andu kadi wuuro ngo wonanta ɗum yo wonan wuuro ngo kala ko wawi dañde yo adde wuuro he par ce que aɗa andi enen nafi en oɗo saaha ko mbiɗa Amadou waɗi hunde ko nafi en ko Amadou ne jogui poste ganduɗa hewgo ressource kono so wontino maire wuuro ngo tan mairie wuuro ngo tan hay hunde wuuro ngo heɓata ala Amadou fadi ko article mum tan hawnaki ɓe noddamo hawnaki ɓe noddamo poste wongo article makko fadi Amadou jogui gandal Amadou jogui caggal Amadou jogui yidɓe so tawi Amadou ittama e poste ngo wona kanko omo lamani poste Amadou waɗi hen 11 ans duuɓi sappo e goho hay goto meeɗa wonde poste e duuɓi tati duuɓi nayyi porɗo ko duuɓi nayyi haaɗi kanko woni voilà keewi ko dogde kanko Allah wallimo woni hen hay défaut goto heɓani probléme o heɓani hawnaki so Allah jaaɓi mo hokki poste wongo ko mbiyami tan hunaranaɓe kala bawɗo wonde bawɗo arde ene wone wuuro he yo andu kam hono hebde ko Amadou ko weeɓani waɗe wonde maire wuuro taw ne jogui moyen ko wona wuuro ngo par ce que Amadou jogui moyen ko wona wuuro ngo so arte moyen wuuro ngo kala maire gonɗo maire wuuro ngo tampat heɓat probléme par ce que ala source maaro demɗo ɗum fof guesa galle mum faari phosphate nan ɗon ko ɗum ponɗen jogade source phosphate o ɓe jaɓɓi ɗum ha yaɓɓita ɗum tan gueɗel gotel Hunare naaɓe Ndendori naaɓe Weedi Bosiyaɓe naaɓe Baali Dial naaɓe ɓe ndenda kamɓe fof ɓe gara ɓe mbara laabi ɗi ɓe mbaɗa manifeste ɓe mbasa bonnude hay hunde ɓe kaɓa tekke boɗeje ɓe gullito ɓe kaala ɓe luuka ha wuuro aduna fof nana leyɗele fof no mbaɗi heeɓi gueɗal mumen kono kamɓe mbi ko ala so waɗama ɗum nden Amadou bonirte joni noon Allah waɗi kisa Amadou immimo poste mum hankkadi wotoɓe kul wotoɓe kul yoɓe mbakkilo mbaynortomi tan ko yoɓe tinno e koye mabɓe kadi anne Allah jarama a jarama kamɓe Hunare naɓe yoɓe gandu koɓe neɗɗo goto kadi leydi ndi foof aduna o foof moni fof ne dogana wuuro men ha wona enen Hunare ɗon woni capital damga presque sa yi Kanel waɗama comme département pourtant yero lidel eɓe tooña ɗum ɓe mbiya yero ko ni yero yinno waɗe département ko Hunare yero yinno waɗe département ko Hunare min mbaɗi batu ministre de l'intérieur on satu ko ñawonno toon min mbaɗi minen département minen damga foof min mbaɗi réunion toon to ministre de l'intérieur min ñaagui ko yo Hunare waɗe département salaire men ko ɗiɗo ɓe ngala doole oya ko Abou Cimbo wi ma faye semme oya ko Sadio Cissé wi faye wawde kono heddiɓe fof min kawri waɗe Hunare andi kay biyo yo laamu adde waɗe wuuro on kay anani wuuro ngo wona on yiɗi wuuro ko kono biɗo ni fof yero lidel yero hay batte ala ko waɗi yero woni tan ko awande leydi ndi yimɓe ganda a faami min dendani tandas mi haalani makko pour goɗɗum kadi ala ko yero hokkimi ala ko yero waɗanimi kono ko saabu Allah kaldumi a faami yero ne yiɗi Hunare ha maayi lamɗo noon ma dañ ko moƴƴini ma dañ ko bonni bonniraɗo o mettina moƴƴiraɗo o welto kono yero kay ne yiɗi Hunare tigui yero wona Hunare kono yero sinno kañum wonno Hunare dañat gartam ha heewa non mi waɗananimo campagne de Allah nde seedi ko gon kalmi Haroune Dia de mbawmi haalande on ne heewi par ce que Haroune Dia yimɓe hewɓe ne mbiya pourquoi Mbondy ne rewe Haroune Dia pourtant o fonno tan ko haade ɗo e wuuro he
pourtant Harouna Dia wona joni min gandiri lum suwaɓe Harouna Dia joguino hunare ko yimɓe tato min Demba Ndiaye Mbaari Jiidi mawnoɓe jiiɗo minen tato joguino ɓeɗo hunare kala koddiɗo jaaɗo e amen ko minen ɓeɗo kam gonɗuno guila komi sukaɓe a faami serti min tan ko Harouna Allah waɗi yeehi janggoyi fayi ladde min mi ɗanimi fayi ladde Harouna natta politique nde ari nadde no waɗir politique nde noddimi ko ɓeɗɗani subaka law wi kam ballam mbimi ballani par ce que min mi yiiɗa wadde politique o yala wallam mbimi waɗani o rewimi ha jammi Harouna ko nafoore mere so Harouna ɗaccanoma hunare naɓe gonni ngala sens si par ce que hunare naɓe joguino sens rawane hay hikka tan wona Daouda Dia winara hunare ma kaɓami ha wuli jaw ɓe mbi ko Daouda natta hunare ene yaɓɓa Amadou Kane mbimi Amadou waɗata ko hummu ɓe acca Daouda ne ara waɗa hummu enen joni larde men nde hakkude men e dande mayo ha hawri ko Daouda jimi hen so aɗa haɓa e jimɗo e ko mawa noon so uddi bafe muɗum aɗa heeɓa a funtat ɗum kay ara belnoɗa ɗum jewtida e mum gonɗa e muɗum namda gueɗal ma hokkuma Harouna ko nafoore mere Allah ala ko yiɗi Harouna ƴewani laamu min wi Harouna an jawdi ma ndi bonnata ndi e darde ma dareneɗa nde an ko darta o yi hay hunde mi yiiɗa jimmi tan ko yo Sénégal dañ jaam kadi surtout Fuutankoɓe dañ jaam jinmi ko Fuuta ɓamto Fuuta yaara yeeso jimmi kadi ko biyo mbimi wona lamɗo leydi ndi mbeɗa heptini makki ko cukalel ene jogui gandal ko ɗum addi mi yiɗde walla ɗum jinmi anne ko ngala janta hen ballen makki minne jantuɓen kono Harouna mi meeɗa noddude Harouna pour am min ala noddami Harouna tan ko kaari ene tampi wallu mum kaari sellani safru mum kaari ene ɗanni ene yiiɗi fodde wallu mum arta ɗum noddiranmi Harouna kono noddude Harouna neldam kaali walla mi ɗum ɗo meeɗani omo waɗanami noon omo fini subaka tan o neldami par ce que o neldami ko waɗi fayida aha kay waɗa fayida no feewni kay aha par ce que neɗɗo woto bonnu wune surtout Harouna omo yiɗimi mo nafami par ce que somi noddimo téléphone ko jenggi foof o jabotomi so naati wuuro ngo o nodtam téléphone o wiya mi ari pourquoi mi yiyanimo guila hanki walla guila hitanki Harouna safri ñawɓe anda ƴeew min jooɗiɗo sal mabɓe ɗo jolfo goto ne arini arde e yummune bamum e famille mabɓe foof ne gaari sal fof heewi mbiya ko ɗum woni ɓe mbi minen nde o ganda min jiiɗi ko andude hol Harouna Dia ɓe mbi Harouna nani olof ɓe kala de o yi Harouna alandi o Harouna yallah mi andama o wi o an safri ɗum ha selli ene wonde rafi mo ganduɗa yimɓe fof mbino ko maayi an nawi ɗum Tunis safruɗa ɗum ha selli arti nde arti kadi dokkuɗa million e jeetati yo galle o wurudu minen famille o foof kala jeeyaɗo e amen min gaari salmindema e jarudema Allah jarama Harouna ko waɗan ɗum ko gasata hay rowene mbeɗe joole oto waaji goto ene jeehi hôpital eɓe diwa ɓe ngala koɓe jooɓi ñawɗo ko tampuɗo ndeysan koye oto jolmiɗe bis nanmi tan ɓe kaala kadi moni fof ne haalda banggue yumum suko debbo o ene woya bocci cimcim mbomi min noon mbeɗa hokkuma ɗo adresse goto tinno yaa toon sa yeehi toon woto wi ko min elma hokkatama numéro am ni min sa yeehi toon ma wot ko waɗanma an hokkam numéro ma o debbo itti numéro mum tottimi cifani dokkumomi numéro Daouda o noddi Daouda mo hokkuma numéro am o wi a dokkuɗomo de mi anda ɗum aɗani ko mbaɗani on Tunis direct avion suko debbo o safra selli arti anande noddumi toon debbo o mbimi ɗum an kam mbi on woori mbarata mawɗum o ɓiyam de mi anda waaji goto mi hawre mum e bis hokki kam numéro waaji goto wiye Dia mi yeehi toon nayi ɓiyam Tunis safri ɗum selli arti andi ɗum ɗon mone waɗana mo anda ɓuuri Harouna mi wawa haal ɗum ɗo Allah jarama nde saw ɗum mbeɗa andi addanma arde ɗo ko yidde laaɓede ko heewi kadi aɗa andi sa namdimami ko gandumi mbiɗa suusi haalde alhamdulillah rabbil alamin par ce que mi happata neɗɗo ko wonani same ɗum mi ñagata ɗum Allah kala ko kalmi neɗɗo andu sa yurnima nder tawa toon kadi a teddini kam no feewi yo Allah teddine immade to ara ha ɗo waddemi question eji kadi neɗɗo fof nanɗo haalam ka so tawi ne weeli ɗum Allah jarama so tawi wonko metti ɗum hen yo yarlo yaafo gasa ɗum haala
a haalat woda ɓe weeli woda ɓe metti woda wiɓe pourtant kanko waɗatano ɗum tawa an wondi kaɗa hay sa yiɗi wadde a wawa par ce que min wonko jiɗmi wadde kono mi wawa doolam ngala ɗon gandalam yettaki ɗon a faami ɗum woni ko kalantumi ɗum woni ko kalantumi hunarnaɓe toujours mbimi min Amadou Kane min meeɗa habde ko yimɓe bonɓe tan goni ɗon par ce que Amadou ko foti wonde ko min hayso mi yiɗi mi heɓata ko fonni wonde ko Amadou yiiɗa kono aɗa kam min mbaddata bon kono noon somin nangodiri ma wuuro ngo yaaru yeeso par ce que min wonko cuusmi kanko wonko renti min mi meeɗi wiidemo kanko Amadou mbiwomi Amadou woynam mbimi ar mbaɗen ni ar kala ko jiiɗen kone foti dajjitede min mi dajjita an joñoɗa wiyata tan ko Mbondy ala gandal an joñoɗa tawa noon enen gondi o jali o yala woto mbaɗen noon woto mbaɗen noon bon andi ɗum noon ko yimɓe bonɓe tan kono min Amadou komin sehilaɓe komin guiƴiraɓe minen jagguiri Qur'an to ceerno Hamane Bouɗi mbiyatmami ɗo minen ɗanno toon nden wiyeteno ko regore mawɓe regore toroɓe mawnata mayata accata gawri jooɗo minen ɗiɗo ponno darɗe min mi filismoko tan jaami wonno nene raɓɓiɗani baaba raɓɓiɗani ko ɗum addani mbadidani kono Amadou wona bonɗo ko moƴƴo ko conseil ji gonɗi tan Amadou jogui so tawi aɗa jogui conseil ji noon ndewani lawol ndewata lawol tuuse ɗe namdiɗa ɗe kam ɗe ndewi lawol haala gasi duko leƴƴi ɓooyi mi noddi Demba Diong mbiwomi baba o winama mbimi Allah jarama jarama gasaɓe ɗum kala ko moƴƴi toon ko an kala ko boni toon wiyete ko an tawde Amadou ala toon Moussa Sarr minen ko guiƴam min gandodiri Moussa bonnata hay hunde mbo tan Moussa ala ko bonnata Moussa omo doga yimɓe ni woto wiyeɗo bonni ndeka noon foof ko an ko bonni ko an ko moƴƴi ko an ɗum noon tinno hoorema moƴƴina eyyi mi salmina Moussa Sarr en passage par ce que neɗɗo moƴƴo ko gorko moƴƴo deeƴo minen mawnide minen pijji minen Amadou fof mi guiɗaɓe kono min meeɗa yirude Moussa Sarr défaut kala ko neɗɗo wi Moussa tooñi ɗum eyyi tawde ko banggue bonande ko malgré noon lamɗo so neɗɗo yiiha woni lamɗo tan hunde fof wiyete ɗum noon ɗum jarlode jaafo kamɓe heɗotoɓe ɓene mi salminiɓe jaarnimaɓe yooɓe keɗot haqqillaji ɓe mbasa heɗorade ɓerɗe assalamu aleykum rahmatullah